bandiraɓe yeɓoɓe ayaw men AIDS TV en garti hannde ballal yiɓinde yewtere men nde kewɗen yiɓinde kala saaha yewtere men noon hannde faati koye garangal Alhaji Baba Mal to Tulde Dubbaango eɗen bismi ɗo kono men hannde musidɗo men tedduɗo hono Amadou Sané. Assalamu alaikum Amadou Sané. Maaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amadou Diago mi salmitimama kadi mi salmini kadi dendagal yeɓoɓe ayaw yeɓirmo AIDS TV. Amadou Sané ko onon goni yanoɓe to Tulde Dubbaango e garangal Baba Mal e hade Alhaji Baba Mal ardi on dañi nadde e wuro ngo e holɓe jewtiɗon beele aɗa wawi haalande en ɓe jewtiɗon ɓe ko holɓen e holko jewtiɗon e mabɓe? Moƴƴi mbeɗa wawi kay min keeɓino nadde nder wuro ngo nde min naata nder wuro ngo machallah min jillimo ɗum banggue yogam nde min jilli ha ɓooyi seeɗa min mbawi jokkodirde e yoga e yimɓe taw ko yimɓe kadi teskimi kadi mantimi kadi e nder Tulde Dubbaango e Hartallo min jokkodiri ko nande ceerno Abdourahim Dia min namdimomo gueɗe kewɗe ko fewti e Tulde Dubbaango kankone kadi o laaɓanimi reedu kadi o haalni min ni boom Tulde holto ummi e Tulde ha ɗo yarata ɗo nde tawno andi kanko o ardanoki sukaɓe ɓe nden mais on suɓorno hol ardorol hol fotɓe ardade jeunesse Tulde kadi nde ɓe gadde makko miijugo nde kadi o sembiniɓe kadi o wi kadi omo wonde mabɓe ha e yesso Allah eyyi o haali hen wasiyaji kewɗi noon won hen komi wawa wiide mbe refta hen tan koma yimɓe jeeya élément o caggal ɗum min jokkodiri Adama Guissé andi kañum kadi ne andi kadi taarika Tulde o haalan min kadi Tulde holto ummi e holko addi Tulde ni bomi hoore mum e holno Tulde mahori eyyi ɓeɗo kam min jokkodiri e mabɓe. Allah jarama Amadou Sané ala no mbatten joni so mbiya so wona mbiyen karallo yo rokku en jokkodiri e mbaɗano toon de ko adi fof min bismima on min kalde mon o mbiyetemi ko Abdourahim Dia ko e Tulde jeeyami Tulde noon so neɗɗo ene haala Tulde kalanmi ko haala fulɓe fof fulɓe fof ummi ko tooro hay goto firtata ɗum fergoji kewɗi jeehi gone artude fergoji ɗi gartoji ɗi noon ni juuti ɗon kono gartoji ɗi gari ha to wiyete Badiara woni koye Mali waɗɗani Tumbuktu koye ɗin toon nokkuji ɓe goni ɗon dumu no juutɗo ɓe continue artude ko gaade ɓe ummino mbimi tooro nde ɓe gone artude noon sengto ɓene tello haɓe gari ɗo wiyete Guimi diman Guimi ɗon hunde kadi telli fay law hunde telli fay ɗo henne e diwan oɗo henne diwan Ɓogue hunde ɓenni fay tiginte haade min yettirte yaade tooro to ummino asalan jiida e fergo jawɓe wonnongo hoore wendu kon kadi ko fergo banggue kono kamɓe umminoɓe Guimi gue nde ɓe gari ɓe koɗi ko ɗo e Tulde ɗo ɓe gari wadde e Tulde woni noon nden wona ngoɗo woni ko imarat ɗo fay galleji Siley Bekku en ɗum wonno Tulde adan nde ɓe koɗiɗo ɗe ɓe koɗiɗo duuɓi 100 ɓe ganda maayo e woodi ngo min wi noon haalani ɗum ko kawema Amadou Demba Dieyni mi joguino deftere tarikh Fuure ɓe goni ɗo duuɓi 100 ɓe ganda maayo ene woodi no ɓe jiitiri maayo ngo ko joom nayyi goto ɓe jarnanno koye ɓulli omo jogui gaari kalaldi mawdi gaari kalaldi noon so nayyi wi jogui gueɗe ndi yiifi maayo ndi natti yarde e ɓulli he te kadi ndi ɗomɗandi omo yi andi ɗomdiri kadi omo yarna ndi jaɓata yarde o wi o renata ndi haw anda toon yaroyta waɗi jamma goto o moggini ha nder jamma ndi wamti ndi fay maayo o rewe mayri wonani kiloji e feccere e jetti maayo o yi ndi yari hande haljiri o moggini hande yari ndi ɗomɗiri ndi ƴeŋti o refte mayri no wone hodde noon wone wadde ko tubakoɓe mbiyata roppere ara lekki geloki o heela ni sukki leɗɗe a yiyata omo yaha omo heelal ɗe mo yaara no haɓe arti o finis pa ko noddi yimɓe gari mi holloyon maayo ɓe gari o holliɓe haɓe jiiti maayo lawol fewna heddi noon ko joom gaari ndi beele ko kanko wiyete Buubu walla ko gaari ndi wiyete Buubu ɗum woni tufde Buubu nde ɗo ɗum addi tufde Buubu Tulde ngoɗo wattindigo ngo
won ari ko wattan won haala woni ɗon welani haalde eyyi ko haaluuji golwale ɗum wona ɗum ɗaɓɓuɗen ɗo joni nde ngoye fusi nde ngoɗo artoye nde adi ɗo ko wiyeteɓe Hamdine Djiby en Yero Bellel en Ali Abdoulaye en e Mamadou Mar en ɓe jeehi haɓe goni hedde worɓe 10 ɓen gadi artude ɗo minen taniraɓe minen gari ko deuxiéme vague jafo ɗon noon mi haali français o kadi sellani eyyi ɓen garoy hen ko wattan minen min gari ko fergo ɗimmo min hi cenil tulde waɗi hen ko babaɓe hankadi jettoɗe kedduɗe kadi mbaɗi waɗi jajaɓe waɗi gaydemɓe foof ni ɗo woni mbayɓe waɗi sisiɓe kono wiyete ko tulde babaɓe ɓen ɓuuri hewde ɗo e gurdam wuuro tulde banggue surtout banggue sukaɓe men enen gandira nangodirde yayi joni min namdi holko taari tulde ko fawate beeli e calli e ko nandi hen eyyi tulde ne taari ɗum calngol caaci ɗo fuɗɗoto ɗo fiyete ko caaci yeehi ha gaso wonto e jincu ne taari ɗum weendu wiyetendu ndukuñ ne taari ɗum weendu wonduno ɗo ne wonno les wuuro ɗa ne wiye be jejjiti wonno weendu weendu kude jettudu ne heedi funnague ɗin beeli ene gonno ɗo e joni noon go guure taariɗe Tulde Dubbaango taari Tulde Dubbaango ko ceenel cidi e wonno joni hoore men janti hen no wiyete hankadi Abbay en Karfo en calgu ɓogge dow ɓogge escale ko ɗeɗo guere kam ɓuuri ɓadade tulde ɗeɗo guure ɓurɗe ɓadade tulde holɗi hen ɗi tulde hecci e hol jijjude e tulde eyyi kanji ɗiɗo tawi kono mbiyami ni tulde gadano ala ngo yijji ɗo dadam nde ko dow tulde adano ala mo yijji ɗo ndeɓe haareji noon ɓe luncitoyi haaɓe pewniroyi ɓe garti nde ceenel adi hoɗede nde ceenel hoɗa rewi hen ko tulde e cide tulde e cide kañumen jaltidi so daddirine ko dumu waktuji tan sifa gonkaji ɓe ko joom nayyi en ɓe ko remoɓe walla ko nandi hen kono kamɓe kam jaltidi ceenel kadi noon hankadi wone sarade kadi calgu en kadi ha yantoye sarnduguji en bakaw en bakaw wiyeteno ko dajoɗe wona bakaw wiyeteno ko dajoɗe gonɗon ko wuuro ɓoygo kañum ko tacci kono noon wona foof ko wattandi ko kam ceenel adi eyyi joni ko wasiyo tan e holno jiiruɗa ñalɗi ɗi tulde woni ɗi hol wasiyo ma hen noɓe poti tigui rigui jaɓɓorade hoɓɓe ɓe e caggal hoɓɓe ɓe noɓe poti jagguirde koye mabɓe e nder wuuro mabɓe yo ɗum on wasiyo mo kalɗa ɗo mi waɗi ɗum ko adi o saaha joni ɗum ɗo ko fate ha feere vidde ɗo ko wayno Baba Mal yimɓe mbiyata ɗum ko fijirde kono ko fijirde wondude e teddugal wondude e neɗɗago wondude e ubbidde gueɗe mbiɗa wasiyo hen yoɓe tinno e hoɓɓe ɓe e kala koɗo no wayi hen eno sifori yoɓe tinno fodde muɗum tengti noon ɓe joguiɓe gueɗe ɗe ɓe ndena ɗumen ɓe ndena kisal mumen ɓe ndena neɗɗagu men e tampere mumen e ɗomku mumen e laaɓol mumen fof ɓe toppito ha Allah rewna ɗum lawol ha gasa e dow jaam ɗum basitomi ɓe tinodira kamɓe koye mabɓe so yimɓe so nandirani sutura wonta ɗon kala ko goto a yiiɓe e goɗɗo on yo muñ ha ko yehete ko ha yawta kala ko goto a yiiba e nder goɗɗo on ko yo muñ ha ko yehete ko yawta so yawti jottade feltodire kadi yawtani min ko ɗum basitomi
eyyi ko noon tigi rigui bandiraɓe yeɓoɓe IDS TV mi salmini on mi juurima on kono mawɗo ha joni de oɗo télé wiyete ko IDS TV wonini amen fartangue tigi rigui joddade e goto e mawɓe anduɓe Tulde Dubbaango e Hartallo so tawi ko minen basotoɗa holno basoytoɗa amen kadi hol yiyandema e téléji mbaɗiniɗi yo téléji ko basiytomi ko gadɗon ɗo ko gadduɗon ko golle moon so neɗɗo ne waɗa gollal mum noon jogoto ko muñal jogoto yaajede ma on ko nanɗa ko taw ko kalanda ko ɗum gonga walla taw ni jomum ni haalatma tan kono naniri wona jole jonde kam jolata fende kono noon jole tan haala ko no nanirno so nani hen ko luuti ko ganduɗo ɗon walla ko luuti goɗɗo ari haali ko luuti ɗum ko noon pewnito ɗum minen min gandi tan komin kala tan kono min nanirno eyi so tawi wonko woni hen ko fewani basi on tan ko yon pewnu ɗum onon e bandiraɓe ha joni de en mbayri sawru mbaggu seeɗa nde tawno gonɗo mawɗo lappulamen ngol mo haalni min tigui rigui oɗo momin joddi ɗo ko kanko idi wonde mawɗo jeunesse e wuuro Tulde Dubbaango e Hartallo holno yiiri jeunesse hande wonɓe e Tulde eyyi no wini mi jeeyanoma koye mawɓe jeunesse kono mi meeɗa wonde président kono noon komin formata président ji min ƴewata mo gandumi min mi heptini ɗum ɗo ne wawi ardade yimɓe mi ardini ɗum yimɓe adi wonde président nde min formi ɗo jeunesse on ko Ama Ceerno on adi wonde président caggal ɗum heewɓe goni min mi meeɗa wonde président mi woni noon trésorier ha kadi ɗannimi komi wonata trésorier sonani jami caggal am woɗɗi eyyi kamɓe andi somi wi nde min goodi nde minen ɓuuri liggade wayata kono mbeɗe jingana hooram tan mi haalani gonga kono no min liggortono nden ni eno liggortono joni ni ene serti minen ala fof banggue momin mankatno amin liggoto jama amin to école aji minen fof gaddi ɗo maade classe jeunesse amin nde min mahi ɗo classe e ɗum ɗen min kaɗani ɗum min darima ɗo wallude nayeɓe miskineɓe looɓe min mbaɗani ɗumen pewnani ɗumen koɗor ɗumen min darima ɗo min kadi sukaɓe ɓe bonɓe needi oto bone mawɓe needi min mbaɗi ɗum ɗo min darima ɗo min kadi sukaɓe worɓe wadde sukaɓe worɓe ko fewani sukaɓe rewɓe ko fewani ɗum min mbaɗi ɗum foof koye inde jeunesse min formi ɗo nden yimɓe kaɓata sen kaaɓi tan instruction sen kaaɓi tan kuugal fawete dow men ha foof yimɓe natti habde wona rewɓe ne kaɓa e worɓe wona rewɓe ne kaɓa e koye men wona worɓe ne kaɓa e koye men gueɗe kewɗe wonko haalata ko hen duurima ɗo ɗum ɗo duuɓi sappo banggue jeunesse komin ñemtinorde goɗo wuuro Tulde ala komin mbaɗani ɗo ko fate ko cukalel foti wadde eyyi emin mbaɗa pijuruleji noon mbaɗa baluji kono noon golle e nder ɗe min ɓuuri wawde wadde eyyi eyyi ko noon tigui rigui beele a wawa ha joni sukaɓe ɓe gara e ma pormaɓe ko fate wonde hooreɓe saabu an guila hanki ka pormannoɗo ko fate hooreɓe eyyi e oɗo saaha hankadi min won woƴamo joguimi mi wawa no ɗum ko ɗum namni ko mi alatamo mbeɗa yiiɗi komi keɗoto haqqille woni tan koye mabɓe mbeɗa yiiɗi saabi ha arte oɗo programme gonaɗo aɓeni won mabɓe wonɓe ɗo min noddiɓe ɗo ɓe keblanonoki ɗum min nodduɓe ɗo wodi ko kalanmiɓe koye goƴa kono ko ɗum namni ko noon wawde ruttade ko kalɗa ko hewɓe kaali ɗum mi anda fof holno ko worɓe mawɓe de wiyani sukaɓe worɓe mawɓe kaali hono kalta ɗo ko yomi ruttu mi ƴeewa sukaɓe mbimi ala hankadi wonɗo neɗɗo heɓata a diwtat saabi haqqille ma e haqqille ɓe kaldata ɓe natti tolnodirde so tawi aɗa wiya haalda e mon a famodirta e mumen ɗum waɗi haɗimi abbade kono haqqillam ne e mabɓe eyyi a waɗano defte ko fate juɓɓude ala mi waɗani ɗum nde wonde janggam woɗɗoyani no fewi janggumi seeɗa ko ɗum ɗo ɗum ko janggumi hen ko wona banggue wawde wadde defte ɗum ɗo tan
e joni mataw konngol meɗen cakkitingol wonat tan ko erago fatude e sukaɓe tigi rigui gadiɗo mo e suudu wima Reeno Diallo ko noon min ɗaɗa sukaɓe tulde walla sukaɓe halayɓe fof walla sukaɓe mauritaninaɓe fof sukaɓe duuna baba kala suka ɗo foti wonde e tande woni e sukaɓe nde yo liggono janggo mum yo liggono janggo mum janggo aduna o e janggo lakara o fof saabi dewal Allah ɓuuri yiɗede hen ko baɗagal e sukago eyyi te kadi battane fof ko toon aduna o ko seeɗa ko golle puyɗe mbeɗa wasiyoɓe yoɓe tinno ɓe ndena nenɗagu mabɓe ndimagu mabɓe ɗemgal mabɓe leydi mabɓe ɗo ɓe jeeya hay goto haɗanimi ɗo jeeyede yoɓe nangto hen juuɗe ujunere nangto e leydi ndi juuɗe ujunere ko ɗo ɓe jeeya hay goto haɗakimi ɗo toppiro jangde mabɓe e diine mabɓe ɗum ɗo ko fijirde kono noon soɓe moƴƴini ɗum jogui ko naftata so bonnama noon hay soko juulen jama so tawi boni ɗum tan bonata noon ko ɗum mbasiromi yoɓe tinno kala ko neɗɗo ne waɗa caggal fandade hen Allah yo fanda hen moƴƴinde gonka mum kadi ligganade hoore mum ne ɓuuri sadde ko ligganade leñol mum ɗum tan mbasiromi yoɓe tinno kono noon tigi rigui sukaɓe duunde baba Adama ha tengte sukaɓe tulde naaɓe on nani ko oɗo mawɗo haali kadi ko kumpitiɗo ɗum kanko fo e dogde o wi wonde o mawni mbimi sukaɓe tulde naaɓe gaare ɓadoɗemo son ɓadimomo soɗon cukkamo noppi tan wasata wooda ko dañƴon e makko naftoro on caggal yettude gueno gonɗo jonɗo jiɗo waɗa baɗo laato lamɗo laamiɗo lamɓe lamaɓe jettenmo guila en jettaki mo nokkimi wirude sen jettimamomo tawen kanko yetti hoore makko juulani nelaɗo makko Mouhamadou Afou Koddane baɓe Badio Aminata Abdoulaye gonnoɗo e taggani birnal tawi yimɓe en gona e taggani basal nde o taggiri e birnal o ari e peñal tagguiren basal garaɗen e godal helifaɓe diine e aada e berti juuɗe en ñaguima yo Allah waɗan en nden ko muɗum sibabu mum barke Allah omo wawi ɗum waɗan en ɗum funnague hirnague sahala ɓaleri en calmini en juurima no mbiɗa ni ko wellama tigui ko Adama Guissé Adama Hamady Bocar Dafa makko tolel warsigi Boulal Aliou Diobbo Seydi Adama Hammy Manta Demba Daye koto ko Adama Keccel Farimata Amadou Mamoudou Samba Boubou Tabara Kasum Dada Fayel Noyba ɓurɗo lollirde jarno mabo halayɓe e ɗo noon kono mbiɗuɗa ni ko Tulde Dubbaango e Hartallo Dubbaango jeeri Hartallo woni waalo wuuro ñiwa laami ma e mbarode waɗa lomto cenggu waɗama Kamalenko so wiyama Tulde noon wiyama Mbolo wiyama halayɓe saabu ko ñalawma tigui garɗen koye ñalawma baba Aissata Samboubi Abidine ko ardunoɗo Tulde naaɓe ene gaddi ɗum en gona jaatigueɓe kono gaddi ɗum ko inde halayɓe foof halayɓe noon sa wi halayɓe ko halayɓe rewo e halayɓe worgo sa wi halayɓe worgo mbiya Demer Dande Maayo Koungay e Dande Weyndu Sawar e Dande Maayo Hoore Tande Gerla yiwema e Dambani Kelele Banje Tugo e Modi Boy Dewdewlo Lombe woni capital économique mabɓe wonti wiyete Demet ɗo e banggue rewo maayo sa wi halayɓe ɗon mbiyata ko ɓoggue dogi jeeri mole waalo jammi kunde jammi naɗo poste jammaliɗo juulo tambo funnague so yiɗi mbumba sinde araroji ɗi bidaji ɓaare petellaji wele wiye Tulde Dubbaango jeeri Hartallo woni waalo wuuro ñiwa laami ma e mbaro doɗa lamto cen goɗa Kamalenko no kewnomi wiide halayɓe ne dañi gueɗal ngal mi wiyata ala ɗo ngal woni kono noon ngal e weeɓani hebde saabu no Fouta fecca waɗa province uji jeeɗiɗi damga guenara Bosoye hebbi e yirlaɓe laawo toro e halayɓe rendina waɗa ko diwan goto wiyete ko toro halayɓe caggal mum ɓe lurde banggal konngol nde wonno torankoɓe mbi mbaɗata capital mum koto wiyete Guédé Mbulum Sare Amme Ali halayɓe mbi ala minen min jaɓani ɗum min jiiɗi ko kerede capital amen to wiyete Demer Dande Maayo laamiɓe diwnuji keddiɗi ɗi nde wonno ko Koli Teŋel woni président heddiɓe ko gouverneur uji ɓe mbaɗi baru ɓe dutte Koli Teŋel ɓe mbi Koli Teŋel ceerda ɓeeɗo so wona ɗum seeɗa duke nanodirtake jibinde ko musiba Koli Teŋel serdiriɓe toro fayi banggue mum créé capital mum politique wiyete ko Guédé halayɓe gaari jotti créé capital mum ene wiyete watti wiyete Demet kono nden wiyeteno ko Guube Gando walla Demet Mango holtoon noon sa ummima tekan a ari ha ologo ɗon hettere toro gasi hettere halayɓe ƴetti à partir de Arwa hedde ñorol jaaha ha ganki Baba Dunde ɗo ɗum ko banggue rewo ɗum woni ndiyeɗa hettere wiyete hettere halayɓe e hettere halayɓe mbimi banggue rewo maayo garata koto wiyete Arwa nan hedde jorol gara ha ɗo wiyete ganki Baba Dunde ɗum wiyete hettere halayɓe banggue rewo banggue worgo maayo noon gummorɗa koto wiyete suska nana sa ɓenni seeɗa dara halayɓe ko ɗon suska fuɗɗi gara ha to wiyete Wusalang nana sara ɓokki ndeɗo hettere wiyete hettere halayɓe banggue worgo sa teskirima noon kadi ɗon kadi halayɓe pecci e pecce tati wiye halayɓe suska halayɓe Mbon e halayɓe Demet halayɓe suska
ko guri ɗiɗi ngoni suska ko demetta ko daara halayɓe tan e njurol wiite suska kono noon halayɓe bon tuggi koto wiite jullom nawori ngorel en gurel buubu en sarnugaji ɗi jibeeri babaɓe bocar baydi ñaakaka en afni en ɗum ɗon fof rinde ha bonjeeri ɗum wiite nden hettere wiite bon caggal mum noon halayɓe demer ko tuggi tan koto wiite saye en dubugue en calgu en ƴetti ɓoggeji ɗi ha laaɓi tulde en ceynel en ciɗi en ari haara en bakaw en loopel en ɗum ɗo fof wiite ko halayɓe demer wadde sa faami mbimi to ko suska ɗa ko bon ɗo woni halayɓe demer hakkude maaje noon woni banggue wargo noon suska ko wuuro wooro koto wiite daara halayɓe ɗo ɗon tan woni suska kadi ka wiite ko halayɓe demer wadde noon sa wi tulde tulde ni haali hoore mum sa wi tulde ko dow tulde he sa nani tulde koto tulde towde ene jiimi noon e ko harago wadde konnoɗo ɗo no o wiite ko Dubbaango belal ko cedɗo ɓe mbatti wiide tulde Dubbaango belal ɗum woni tulde Dubbaango ko inde neɗɗo joni noon toɓe koɗe dow tulde heɗo ɓe jiimi koye harago mango wiite koye Hartallo ɗum waɗi wiyede tulde Dubbaango jeeri Hartallo woni waalo Hartallo ko boowal mawgal gongal hakkudeji ɓogge e escale e ceenel e tulde boowal mawgal ngal wiite ɗon wiite Hartallo naaɓe kono noon dow tulde he noon woni tulde Dubbaango belal inde makko nde joni noon wiyeɓe noon ɓe peccino ne peccidi wiya dubanaɓe e Hartallo naɓe kamɓe woni les autochtones les premiers habitants kamɓe gaddi hodde o diwan ɗum woni tulde Dubbaango jeeri Hartallo woni waalo wuuro ñiiwo laami ma e mbara ɗo ɗalonto ceew goɗa komi lenko ɓe dañi chance noon kamɓe fof eɓe koddi ɗo eɓe koddi koddigal joɗgal woni toroɓe ɓe woni fulɓe ɓe woni seɓɓe ɓe woni gallunkoɓe ɓe woni ñañɓe ɓe kamɓe fof eɓe koddi ɗo e koddigal joɗgal mi haali nane konngol nane kikiɗe cérémonie o mbimi haalaɓe en jogui ko dañi ko saɗi holko woni saɗi ko wiyede kinɗe sappo e ɗiɗi gonɗe fuure ɗe nane e nder diwan aɗa ara diwan o tawa ala awluɓe walla o ala jawanɓe walla o ala seɓɓe walla o ala wonko manquera kono mbolo woni halayɓe kamɓe fof eɓe jogui ɗeɗo kinɗe fof kaleteɗe fuura joyorimɓe ɓe joyo ñañɓe ɓe gallunko o e gaye e jawanɗo no e gawlo ɓen fof nane e nder halayɓe wadde eɓe jogui oɗon chance Allah rokkiɓe oɗon chance kamɓe halayɓe eɓe jogui ɗiɗo kinɗe sappo e ɗiɗi mun fof maɓe kadi itti gueɗal waɗi gueɗal waɗana gueɗal e ɗum kam amin garda ha ɗo e ko résumé tokos tan ko fate tulde Dubbaango walla hettere halayɓe nde ko noon tigi rigui ganda ko haalata ko ene weeli heɗade tigi rigui sinno wonano ko télé walla ko émission en jooɗoto ɗo ha janggo aɗa sifano min tulde e halayɓe foof no woruno joni min jiɗita ko ya wasiyo rendo ngo mbasiyoɗa sukaɓe halayɓe ɓe saabu konngol ma ene naftore e wasiya kono ceernam goto ne wiya Salli Bocara Jubbol woni bo Salli Seck jarhamu o wi dinguire ɓurindirta ko worɓe darotoɓe dinguire ɗe sa nani kaari neɗɗo wiyama jontaɗo wona wutti jontaɗo wona hirande jontaɗo wona ɗon jontaɗo ko yontidede saaha mum woni yontidede saaha mum ko mbawa gona neɗɗo bawɗo haaldude e ƴoƴɓe ene haalda e hangaɓe ene haalda e finɓe ene haalda mo pinani ene haalda e rewɓe ene haalda e worɓe ene haalda e sukaɓe ene haalda e mabɓe wiya kaari ko jolɗo ko jonɗo ko jontaɗo wadde neɗɗo fof mbawi haldude mum so yontama o gayni noon yo jaɓ wadde hunde firti ko yo to woni ɗo yo ɓuranmo foof nde wonno Amadou Hampade Ba haali konngol o wi so lekki fofiri ɗaɗol innam aada yo fofir ɗemgal mum nokku mum e jikku mum ɗemgal ma ko Pulaar nokku ma koto koɗɗa ɗo wuuro ma ɓe jeeɗa ɗo jikku ma ko meccal ma ngal mbatta ngal a wi sa wasi gotel e ɗi ka dirtude sa wafi tati ɗi fof ka maayo wadde noon neɗɗo fof wonko wawi firtude neɗɗo fof wonko wawi wadde ko wawi wadde ko so waɗani e ɗum jalamo wadde noon kala jibinaɗo woni sagata yo namdo hoorema ko namde ɗiɗi holko porimi waɗande rendam o ƴewan ɗum réponse holko porimi waɗande rendam somi waɗani min poɗɗo wadde hol baɗo o so namdaki hoorema ko ɗeɗe namde ɗiɗo wi hen ɗum jabuɗo wona nafo e aduna yo Allah waɗen nafoɓe enen foof Allah rokkede juɗe balɗe moƴƴiɗe badde assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wabarakatu Allah jarama somin kooti rapport amen timmi ɗum ɗo komin wiyanoɓe yomin mbaɗ ɗum noon AIDS TV Allah jarama on jarama wonno koɗo meɗen ko Adama Guissé on nani ko haali ɗo ko non comment ha jeese goɗɗe kadi e jewte goɗɗe assalamu aleykum wa rahmatullah moƴƴi ceerno Amadou Sani no tigi machallah no mboɗɗon ni ko vraiment ko noon watte haadema nadde wuuro il faut ko ganda wuuro ngo holko nongo mahri
sikala inde holɓe dañi jokkodirde kadi yimɓe woɓɓe mbeɗa wawi haalande en ko holɓen moƴƴi won jokkodiri goɗɗe ɗe min jokkodira toon min jokkodiri toon e mawɗo ceerno mouhtar lam kanko woni président d'honneur goomu ngu o simtini min noon holto miijo ngo ummi ha heeɓi ɗo caggal ɗum min jokkodiri koye ba aliou siley ɓurɗo lolirde Ali Bébé kañum woni chargé de communication min namdi moom holko wonno pandali kirɗel ɗi kankone kadi o haalni min hen kadi min keeɓi hen humpiru momin keeɓi o merci Allah jarama ala no mbatten sowona mbiyen karallo yo rokku en jokkodirde mi salmini on onon hoolaɓe chaîne AIDS TV mi bismima on e Rajo Tulde Dubbaango e sababude ñalawmaji pinal baɗoji ɗo ɗi ceerno mouhtar kirɗeli jogorɗi wadde ɗi ko an woni président d'honneur o nde ɓe guitti ngal ɗo teddungal ɓe pawi ɗum e dow ma hol beelam mo joguiɗa eyyi no mbiruɗa ni fuutankoɓe kadi mbi teddugal dasiraki ro nder sukaɓe ɓe nde ƴetti ɓulni ha cinni miijo ngo addude Baba Maal e nder Tulde jokkodire yam nden mbeɗa woni caggal leydi mbeɗa woni Niger ɓe kalnimi miijo ngo jaɓɓimi miijo ngo no Allah waɗata ñande hen oɗon weekend Baba Maal ne ari Niamey ne ari Niger kalmi ɗum haala ka kañum ne jaɓɓi ɗum no mbirumi ni teddungal dasiraki rondere so tawi sukaɓe wuuro ma jibinandema kalfinima ya arda ɗumen mballa ɗumen e heblude hono ñalawmaji pinal baɗini wadde fayida ɗum ko welama mawɗo ɓe mbi noon caggal nde ɓe mbi teddungal dasiraki rondere puniɗo a jor min komi 50% Tulde komi 50% calgu par ce que neɗɗo ko yimmuɓe bammum calgu ko wuuro Baba enen fuutankoɓe noon enen kewi titorade wuuro Baba kono noon min mbiyatmi ko 50% calgu 50% Tulde ɗum noon jibini ɗum ɗo ardinede mi présidence d'honneur walla hoorejo teddungal hono goomu toppiri gargol Baba Maal e nder Tulde Dubbaango ɗum noon ko weltare tan mbeɗe profita noon e fartaŋi o dokkuɗon mi o mi wiyaɓe ɓe jarama Allah jarama ɓe jarama ɓe mbimo yettara sababu yettara Allah mbeɗa yetti sababu o mbeɗa yetti enɗam kosam mbeɗa yetti guiƴiraɓe e musidɓe ɓe pijdumi ɗo ɓe mawnumi ɗo e Tulde ɗum ɗo fof ko nema Allah noon ubberaki ɗum noon ko welama tan min nani kadi wonde ceelagal ma e Baba Maal wona hande fuɗɗi eyyi ko kalɗa koko gonga hakkude nam e Baba Maal walla mi wi hakkude amen e Baba Maal walla hakkude haaleyɓe e Baba Maal walla hakkude fuutankoɓe foof e Baba Maal ɗum ko hunde ɓoyde ƴogade ɗo woɗɗi ɗum joni Baba Maal certainement hiccimin kono noon enen fof ken yonta goto yonta goto o woni ko nde min puɗɗi wadde haqqillaji e min jaaray duuɓi 14 15 hankadi ko ɗon cukalel fuɗɗoto himmande gollude walla jogoto muyale paatuɗe e welamma surtout ko faari e pinal nden mbeɗe hewno yaade vacances justement to kawyam pour janggoyde Qur'an e lugha e nahwu ɓe ngari toon vacances wonno exactement ko 1976 hitande 1997 kamɓe Baba Maal e Mansour e wondiɓe mabɓe ɓe ngari vacances ka heewi sehila mabɓe enen joguino toon walima ɓe ngari toon noon ɓe ɓooyi toon joni noon kala ɗo ɓe kiiri min gara min cawdo bandaji ɓe mbaɗanno ɗi onon noon gandi onon ɓoggienaɓe gandi hamdugajo nden hamdugajo enen goni sukaɓe tan ni puɗɗi liggade e bandi goto no wiye Fofana e mawniraɓe amen ɓe ko Mountaga Dia en Ba Alassane Oumar en yarham muɗum yo Allah ɓuwan ɗum ɓe mbaɗini bandaji kewɗi bandaji ɗi nden hirani gartirmi hen tati koɗo hakkude ɓe Baba Maal fuɗɗi nden noon min gandodira ko sukaran min jonti e min jiiɗi
pinal halpular en min jiiɗi heɗade musique e min keɗo donc min ndendini kasa yi hangadi ɗum min goni fof min keɗo ɗum min goni fof min keɗo Allah waɗi kadi hitande addinde ɗum de taw mbeɗa admi entré en 6e kawyam sodanimi magnétophone joni noon hankadi woni hankadi so ɗo e Tulde so calgu ɗo wawi wonde fof hankadi ko bandaji bammal tan keɗete finalement Allah reesi en reeni en ha 1980 81 taw mi heeɓi bac min goni Nouakchott min e musidɓe yontidaɓe hono ɓe ganduɗon si Adama Dembar Thienel Mbaye Samba en biyeteɗo Ba Mamoudou Bocar en woni joni ko Zoyrat famare selli oɗo machallah enen mbayi leydi wa mo limti juuma kono noon kam min batti hankadi so min goni étudiant ji min ɓen goni NS ɓen goni ENA ɓen goni lycée technique so tawi inde waɗi walla diftungu waɗi min mbaɗi ko cassette aji amen e posuji amen ɗo min gari DJ baɗo ɗum ɗo min mbiya ɗum fanu min ɗum ɗo min batti hankadi imposé musique bamal hawri so ɗum ciftori 81 o waɗi cassette makko yewede o yalti Lasli Four o waɗi groupe makko ƴellitare kamɓe en Demba Dia en Mansour en Bassou en ɓe mbaɗa tourné ji 82 kadi ɗum ɗo Jamleli yalti ɗon noon hankadi ne waɗi hen ko amere ene wencene koyɗe ne waɗi hen ko wiyete soloji ɗi ɗum noon so tawi baal waɗi walla kew bawɗo wadde foof min gadda min impose hen hankadi min gandira groupe Bammal o ari yimɓe Bammal e namde ɗe somi jogui cassette Bammal ni hankadi noon e nder Nouakchott kam min impose hankadi musique Bammal e nder baaluji walla e nder kewuji Allah resi en reeni kadi 1984 o yehi France nden o yehi France o fiili toon leppi hawre yumma ko sanki o arti ɗum waɗi nde waɗi cassette hankadi Ceerno Mountaga en etc o arti hawre Alhaji Ndiaye kañum no ummima caggal leydi ari ɓe mbaɗi orchestre wandama ɗum ko fin 84 e hunde seeɗa e début 85 ɓe mbaɗi à peu près lebbi jeegom o ɓe nanodiri yoɓe puus oɗon groupe ɓe mbaɗi o waɗi dande leñol ko duuɓi 33 hikka par ce que ko 1985 Allah waɗi entre temps 82 minen komin terɗe fedde ɓamtare pular min gonno fedde ɓamtare pular addimo 81 exactement à Nouakchott e caggal ɗum kadi fedde makari Nouakchott addimo fin 84 début 85 nde wonde wandama nde caggal ɗum kadi 85 nde waɗi plutôt 86 nde waɗi dande leñol nde o arti Nouakchott mbi jiri hol addunoɓe mbo mais nden kam hankadi taw min organisé min mbaɗi premier ko sen kali tubankoɓe fans club min mbi ɗum cercle des amis de Baba Mal min inniri ɗum hono fedde musidɓe Baba Mal nden minen fof komin étudiant ji ɗum ko 85 wonno ko ɗo noon kam mbiyatmi hankadi jokkodiral amen e Baba Mal fuɗɗi ko 1987 ɗon kam hankadi watti so ari min jiidira hankadi min organisé ma hay hirani 86 nde min jeehi min tawimo Saint-Louis o invite min en wanno jumelage hakkude Dande Leñol e La Linguère de Saint-Louis oɗon gandi ko équipe football min jeehi toon min mawni amen Gourmolo Almami Bokum en etc min jeehi min mbaɗi délégation min jeehi Saint-Louis mbaɗi toon balɗe tati ɗum yaari noon gila nden noon hankadi ene reɓa hankadi ko jokka jokki machallah jotodiral ngal ɓeydi mawnu ko ɗum noon jibini sukaɓe mbi tawde woni eɗen jogui mawniraɗo eɗen jogui jinnaɗo ko Sehil Baba Mal gardinenmo ɗum beele e ɗum yarano ɗum foti yarude ni kono caggal ɗum tawana ni taw ko jiida e yidde facilidde ɗum ɗon ko andude kadi machallah guile ken sukaɓe eɗen mawni e weeyo pinal ngal ko yidde andinde sukaɓe ɓe yonta men o wonde ko leñol ko yidde tengtinande yimɓe ɓe holko addi
sukaɓe tuldenaɓe yiddude Baaba Maal ene wawi tawa won gartam ɗamina hen hono kalis so tawi woodi ko daña hen wooda ko waɗira projet ji hono école ne jokkire walla dispensaire ne jokkire walla gueɗe goɗɗe kono noon ɗum ɗon fof so ɓenni ko muuyande addude Baaba Maal ɗo ene Tulde Dubbaango ene rondi gueɗe ɗiɗi kimmuɗe goo ko siftinde yimɓe ɓe wonde leñol wawa wonde wawa tabbidde tawa hisnani pinal muɗum pinal kañum rondi gurdam leñol pinal ngal kadi rewata koye ɗemgal ɗum ɗon noon so tawi hande gonɗen koye phénomène biyeteɗo mondialisation hankadi aduna o yultodiri ko jiggore eɗen poti jogade saɗa dawa jeere aɗa wa nawa gawri mbaɗa ko fuuranko mbiyata haaɗi haɗa ko nawa gawri gossoɗa kosam walla nawa kosam gossoɗa gawri walla gossoɗa liɗɗi nden ko noon sa yi jeere a nawat gawri gossoɗa liɗɗi walla gossoɗa kosam joni sa yeehi noon saɗa yaaha jeere alay saago woda ko nawɗa woda ko gartirɗa enen noon hande pinal meɗen so tawi en kisnani pinal meɗen phénomène mondialisation ari handima en haddima en gontat wostaɓe ɗum ɗo noon alay sago kisnen pinal meɗen ɗum ɗo noon fijnude ko nande e Baaba Maal en ɓe ganduɗa ko gila dawa dawi kañum en ko hen goni nawi hande pinal meɗen kaddukiki e gamri ndi e ko yimara ko yimara e pular ko ɗum ɗon nawi ɗum hankadi yeehi to Asie yeehi to Amérique yeehi to Europe yeehi e continent ji ɗi fof yeehi ma mbiyani Baaba Maal ko hewɓe ganda Baaba Maal maison d'édition ono maison de disque toppiriɗo carrière makko o ko jeeya koye banggue mo mbiyeten anglo-saxon leyɗele kaaloje anglais ɓen noon eɗen duntodiri mumen sababuɗo enen ken français naɓe kalten ko farayse ko tono ɓuuri andede ɗum ɗon alhamdulillahi rabbil alamin yettohino saabu jimowo arabe goto wi innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa innahum in zahabat akhlaquhum zahabu o wi leƴƴi ɓurodirta tan koto banggal jikkuji mumen e pine mumen so tawi pine ɗe mumtima kamɓene ɓe mumto ɗum noon ɗum addinimi dalil o goo yidde finnuɗo Baaba Maal ko hisnude hollidde fuutankoɓe wonko jogui pinal ngal alay sago ngal hisne alay sago ɓamten ngal ndenen ɗemgal o ndenen pinal meɗen saabu ko hollitte toon fijirde ro hollitte toon ko kolli hollitte toon ko kore hollitte toon ko buuba hollitte toon ko sabareji hollitte toon ko bawɗi etc yimete toon ko pular ɗum ɗon noon koye pinal men jeeya gamri ndi gaccerel o naale o e kala façon wango o e kala façon gamri ene hollito toon ɗum ɗon noon koye pinal men jeeya muyande ɗimmere nde ko jokkodirde hakkude ɓamtare e pinal ɓamtare wawa wonde wawa sinnade so tawi mahaki e nder pinal ɗum ɗon noon Baaba kañum gila fuɗɗi gila o yalti e lasli fof o waɗi ƴellitare o waɗi wandama o waɗi dande leñol kuccam makko ko wadde e jimmi makko ɗi ganduɗa lowdi omo waajo hen yimɓe omo findina yimɓe omo tintina yimɓe holko fayi arde holko handi ɗumen hol défi ji jogui holko poti daranade pour wawde wurde e aduna he jaada e aduna ko ɗum woni lowdi ne waɗi hen ko fenti kanko ko windi ene waɗi hen ko haaliyankoɓe woɗɓe bindi eɗen gandi kanko ɗo fuɗɗiɗo hawre Ibrahima Sarr ko nangue hoore muɗum e jangde muɗum ene woni étudiant ceci Dakar ene winda jimɗi ko ɓuuren hewde o ƴetti o ɓamti jimɗi muɗum ɗum ɗon noon ko ganduɗa ko banggue hen ɓamtare ko mbiyeten ɓamtare ko yimɓe hoɗɓe leydi hoɗɓe wuuro hoɗɓe nokku mbawa daranade koye men tawa ene ñaama ene jara ene kolti
kafeji mum fonni kewi ko ɗum woni ko mbiyeten ɓamtare nde ɗon ɓamtare noon alay sago yaada e pinal yaada e neɗɗankagal meɗen yaada e kala kene fewno gurdam meɗen ko ɗiɗo ɗeɗo muyaali ɗiɗi gadirnomi ko tataɓo o wonde so waɗi gartam mbawnin fewnude hen gueɗe wuuro ko nande dispensaire noon walla jardin ngaji walla coopérative rewɓe walla et cetera et cetera eyyi ko ɗon tigui rigui to jofnirtaɗo ko ɗon ɓamtirtumi en tant que aɗa dilla ko faati e ɓamtare en jii wonde wiyama wonde hirɗe pinal ɗi babamal waɗata ɗo e ndi ko daña hen foof jiiɗa ko waɗede e école walla e dispensaire uji beele laabi goɗɗi ko faati e ɓamtare e ko faati e fewnude wuuro wodani sona addude ɗo babamal fingal eyyi kono mbirumi ni gueɗe ɗe koɗe ɗiɗi alhamdulillahi rabbil alamina fuutankoɓe e tengti noon e nokku meɗen haalayɓe o guure ɗe koɗe guure nogas pawɗe ɗeɗo guure minen nde min no mbirumam ni nde min jonta hankadi min jeeyi collége ha lycée hamin goni étudiant ji min darani ko ɓamtare noon no mbirumi ni ko pinal ardoto ko heddi ko rewa hen min mahi jamaji min mahi école aji nden ko doole yimɓe dawa piya birkaji dawa maha ɓale mbaɗa rende saro woni assainissement campagne d' assainissement e pitta wuuro et cetera ɗum ɗon noon joni ene wawi tawa hankadi yimɓe carima kadi jangde nde ɓeydi hisde ne wawi tawa guurti mawɗi ɗi grande vacances tan yonata alay saago yimɓe ballitoro ngaluji ɗi noon yimɓeɓe ndendina ko mbiyeten cotisation ko ndendinta lewru kala e pelle ɗe caggal ɗum kadi ɗum ɗo fijnude naalangue poɗɗo no bammal au delà de yidde wurtinde pinal ngal ma wod gartam daña hen kalisaji wallitore ko jiyata ko se mbi développement se mbi ɓamtare ko hunde nde ganduɗa sigodirde hewde caate ɓamtare se mbi no mbimami ko pinal ko liggey doole ko wadde peeje ɗe ganduɗa ene mbawa huybinde gueɗe yimɓe par exemple sen kaali haala sukaɓe eɗen mbaɗa maison de jeune eɗen mbaɗa centre culturel woni en mbaɗa hen bibliothèque deftordu eɗen jangga hen defte eɗen mofta hen defte walla eɗen mbaɗa hono jangde mawɓe walla jangde sukaɓe e nder foftere woni cours de vacances sukaɓe wonɓe lycée walla wonɓe étudiant ji ne balle ha ɓeydo huɓɓindade ko janggata ko walla jangde mawɓe jangguine hen pular jangguine hen hiisa coopérative féminine mbawa rende gueɗe mumen et cetera donc ko jiiɗa ko gueɗe kewɗe ɗum ɗo ko hen fijnude naalan ko hen kadi wadde kadi kirɗe lippinal no mbirumi ni mi ruttiro caggal nden so vacances ari ko wuuro foof ne jogui waɗa semaine mum culturel ene waɗa semaine mum culturel yontere pinal tawa ene membo gueɗe ɗe fof waɗa théâtre uji waɗa jime waɗa jime gamaɗe waɗa mogoji waɗa kadi kawgel coftal ɓalli woni football en basket en et cetera ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa joni ne wawi tawa haljo no mbirumi ni kesam hesagu naari an kadi pini jultodiri sukaɓe joni ɓe kam ko hunde nde ganduɗa eɗen ma en garo hen e wajuji eɓe jeebi ngal banggal ngamela nan hen kadi homtede kadi e télévision ngaji e whatsapp uji et cetera ɗum ene jeeya kadi ko ngakkini ngal ɗo banggal kono noon eɗen cikki tan hono ɗeɗo peeje ne mbawi softindeɓe ko faati ɗum mbiɗa yinno jubbanamin seeɗa e nanka kadi hol darde nanka e fuutankoɓe hol darde nanka e Mauritanie baaba Allah walli ɗum haqqille juɗɗo miiji ene tafa fedde saabu no mbiruɗen ni kanko gurdam makko fof ko pinal fuutankoɓe o ƴeewi noon o tawi ko yeehe aduna ko fof ko dañi toon e kesam hesago e pinal ngol fof o artira ɗum e fuuta o holliri fuutankoɓe noon yo mbadda fedde nde ganduɗa tawa toppiri ko ɓamtude ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa ko hen gurɗen sen mbi ndema en mbi awo en mbi gaynaka en mbiwi nalankagal en mbi ñeeñe kala
ɗum ɗo ko ɗum woni gurdam fuurankoɓe fedde nde ko ɗum toppiri ko wallodirde e fuurankoɓe mbawa yuɓɓude e ndeɗo fedde so tawi juɓɓi mbawa toppitade hono kala ɗeɗo gueɗe holko nawrata ɗum yeeso so tawi en juɓɓi tan kadi en jokkodire e caggal leydi banque uji walla organisme uji balloji pelle no mbaɗiri ɓamtare nokkuji mumen ɗum kadi ma en dañi hen balle ɗe ganduɗa ene mbawi wallude en pour tambade e tafde gurdam men e gueɗel battanel ngel taw mbiɗon konngol battanol min ɓe jogui e nder nanka o namdel toxir andi nanka taaɓe ɗe fuɗɗi taɓat ɗe foof fuɗɗi taɓat tan ko banggue Sénégal to kadi somi juumani kadi kanko omo jogui banggue Mauritanie ga jaggue omo jogui ga yimɓe taɓat ɗe o fuɗɗi taɓat ɗe foof holko saabi o yeeƴaki hen Mauritanie caggal kay omo jogui ga kadi jaggue mo ala o yejjitani Mauritanie par ce que somi teskirima mois de mai rawani o ari no Nouakchott won addunoɓe omo fija toon bisimomi galle min ñalli galle kikiɗe muɗum min kiiroyi ko jooɗorde fedde nanka Mauritanie fedde nanka ne jogui catal muɗum e Mauritanie ne waɗi fédération mum ne waɗi bureau muɗum ardi ɗum ko colonel Diallo ɗum ɗon noon ne woodi fedde nde ne woodi mara hunde fof ɓosirta tan ko seeɗa seeɗa ko rawane nde joƴƴina ko galle colonel Diallo ko toon bureau o waɗa aɓe liggo min jewtidini min ponno ruttodirde pour ƴewde holno liggeyaji ɗi mbara yeeso gam section ngaji mbaɗe e nder leydi he e guure he foof kono maro sikki ala ne wawi mi wayri jokkodirde mabɓe kono mbiɗa sikki tan koye liggueyɓe goni Mauritanie yejjitaka donc heddi ko Mauritanie naɓeɓe kala daraniɓe ɓamtare fuura kala yiɗɓe Baaba Maal kala miijiɓe wonde ɗum ɗo jeeya koye gueɗe ɗe ganduɗa bawɗe tambade ɓamtare fuura ene poti jokkodirde bureau national gonɗo nanka Mauritanie gonɗo Nouakchott o mbawa ɓusnude ɗum mi ruttiro noon e ko namdino adan ko hol wasiyaji walla orientation ngaji eyyi joni kam ko fuuranko mbi jagguɗo ɗalɗo ko ha ɓeydo tidde tan eɗen mbiya tan sukaɓeɓe duttinen ciftinen Allah wiya Qur'an wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin an Mouhamadou hoto seere e siftinde julɓeɓe saabu ko siftorgol ene nafa julɓe eɗen gandi machallah tawi sukaɓe ni yonta hande o miijima addude Ba Maal firti wonko dogata e mabɓe ko en jogui ɗamawu wonde ma taf kadi yontaji garoji ɗi kono noon ko ɓe mbi ko mawɗo ko anda ɓeydane ɗum noon eɗen mbiyaɓe tan eɗen cembinaɓe e ɗum ɗon en mbiya tan goho so guurti mawɗi ɗi gari par ce que joni sukaɓe fof goni koye école aji so guurti mawɗi ɗi gari yoɓe dutto ɓe mbaɗa no waɗirtono nden ni dans les hono kirale min ujunere temed jeenayyi capanɗe jeetati ha capanɗe jeenayyi nden so vacance ari suka fof ɗo woni e nder Mauritanie walla caggal leydi ene heppa ko artata wuuro muɗum pour wawa jeeyede e goomuji tafoji hono théâtre uji tafoji kawguel bal tafoji etc ɗum ɗon noon eɗen cembinaɓe yoɓe duttoye ɗum ɗon soko vacance ari ɓe jangguina miñiraɓe mabɓe wonɓe école aji ɓe walla étudiant mbawa heɓidade ko janggata ko caggal ɗum ɓe mbaɗa kadi jonte pine no addirano waɗirede ni ɗum ɗo foof ko hen pinal ngal hisnete ko hen kadi mbawaten addude ballal meɗen e ɓamtare nokku meɗen ɗum ko goho ɗiɗi horoɓe jijjir wonde no mbirumi ni ko pinal woni neɗɗo enen fuurankoɓe eɗen jogui pinal ganduɗa jokkere en ɗam ko adi foof jokkere en ɗam hay ɗum ɗo gargol Ba Maal ko jokkere en saabu ɗo joni ayi wuuro Tulde no woruno ala hande balɗo Nouakchott cadre uji moyen supérieur moyen sukaɓe tokkosɓe hay janggoɓe gari profité weekend gari saka noon liggotoɓe saka noon yimɓe foof garti ɗum ko jokkere en ɗam ma wood garɗo wayri galle mum wayri jinnaɗo mum wayri ari salmina ɗum ɗum ko jokkere en ɗam ɗum yoɓe tinno hen
ɓe gurtina gure ɗe sabu ɗum ɗo fof jeeya ko alhamdulillahi rabbil alamin ko mawninde nokku muɗum mawninde wuro muɗum ɗum ne kadi ne jogii fayida muɗum e nokku o tawi e ngara ga ma nani ko kewi toon bon ɓen ne jogii oɗon hattan bon ɓen ne jogii ɗiɗon miijoji ɗum déjà ko hunde ganduɗa haysino koto banggal yeengo wona yeegol liggorten kono haysino banggal ɗum ne jogii gartam mum waɗi fayida muɗum gueɗel tataɓiwel nguel ko ganduɗa ne en kalino joni haala ɓamtare ko hunde nde ganduɗa ko ñande kala eɗen mbiya mbiɗen ko développement ko état d'esprit ko un comportement au quotidien eɗen ndentina tan yimɓeɓe gueɗe ɗiɗi ene ngoodi ko jiiren joni sukaɓeɓe hono needi holno neɗɗo ɓornoto comci muɗum holno tafirta ɓandu muɗum ko tingdinde tan enen pinal meɗen ene timmi en potani hersirde ɗum en potani hersirde ko gonɗen ko ɗum noon alay saago mbatten haqqillaji ko gonɗen ko ɗum Allah hokki en ko jondikkino ɗen hen ganden wonde en gona bolle puuɗi. Assalamu aleykum. Mi salmini moon on bismama e Tulde Dubbaango avant ko eɗen naati yewtere nde mi présente o min wayno mbiyatami ko inde officiel nde ko Baliou Sidy ɓurɗo lollirde Ali Bébé e nder Tulde ko min woni chargé de communication comité pilotage pour le programme de Baba Mal et ensuite komi sen teyi mbiyen komi coordinateur général de l'union des jeunes de Tulde Dubbaango c'est-à-dire jeunesse Tulde. moƴƴi mawɗo ba Allah waɗi Baba Baydy Mal ne jogori arde ɗo kadi ko onon kadi gaddatɗo Baba Baydy Mal beele aɗa wawi andinde bandiraɓe holko woni pandale mon e garal ngal ɗo Baba Baydy Mal. eyyi namdal ma ko namdal kewgal fayide bon haade yam arde pandale ɗe d' abord mi rappel mi waɗa rappel historique seeɗa moƴƴi ene wayno minen Tuldenaɓe min jiiɗino adduɗo Baba Baydy Mal ko ɓooyi ko adi hannde e waɗi ni ha woni yimɓe amen yanoɓe ɗo ha Dakar yidde yiidemo e widdemo Tulde Dubbaango mataw ko Allah newnano ha jeehi ni mbi d' ailleurs ne molto e ceerno Madani Tall pour walla ɗumen no jiir Baba Baydy Mal Allah waɗi hirande l' année passé 2017 warino hayde gollede won sukaɓe men gummi ɗo jeehi toon jiidire makko mbimo noon wonde vraiment Tuldenaɓe ne ɗomdimo ne jiiɗi yiidemo ɓooyi yidde o fiide wuuro ngo noon waɗa presque hannde innani c'est à dire c'était en décembre 2017 nden noon o hokki accord makko de principe o inchallahu rabbi maw ar Tulde kadi no Tuldenaɓe jiiɗiri fof inchallahu noon o waɗirta ɗum woni effectivement nde ɓe dottiri Dakar guila nden noon kam so Allah min ɗananaki ɗum koye batuji fof min goni ha contrat signa donc ha Allah addi saaha on kadi yettima ko les 23 et 24 mars Allah jaaɓi ko nden o fijata Tulde Dubbaango fandare nde noon sen jiiɗi mbiyen tan ko fate développement ɓamtare par ce que Baba Baydy wona tan nalangue tan jimo woni yaaha en gandi avec Nanka ko ɗum ɗo développe ONG hannde mawɗo waɗi golle paydinde hannde e nder Sénégal hay peut être même une partie de la Mauritanie kono ɓoggue kam Nanka suwano arde ɗo en e kadi mi rappelle mon seeɗa nde Tuldenaɓe jeehi hayre gollede o heeɓi wiide ɗumen noon somo ara ɗo omo yiiɗi Nanka soseɗo e nder boggue kadi taw ala ko o kala no jiɗɗo natde Nanka yo bisimilla ɗum kadi ko vraiment ko rêve mo jogino guila ko ɓooyi ɗum ne moƴƴi ha may koko kala ko gonko ɓamtare nde ko ɓamtare Tulde tan walla ko guure taariɗe Tulde bon Tulde tan so ɓamtima guure kaddiɗe ɗe ɓamtaki nden ɓamtare yahani sen jiiɗi mbiyen donc Tuldenaɓe hay son ƴeewi ni guila e banderole uji slogan waɗa hen ko la communauté halayɓe e walla Tulde et les villages environnants ɓamtare nde o ɓamtare halayɓe ɓamtare wona halayɓe tan région du Brakna d' abord halayɓe ensuite région du Brakna e la Mauritanie kalno leydi ndi nen ɓamtinde tawno so tawi Mauritanie ɓamtima tan Afrique ɓamtima yimɓe foof ɓamtima wallahi ko moƴƴi ɗo waɗi fayida joni holno golle ɗe keblira ha ɗe jettiɗo holno kebliɗon golle ɗe ko liggeyde e kadi yantude ballal Allah surtout sen teyi mbiyen tan ko ɗum ɗon par ce que ɗo umma ɗo ne woɗɗi joni on kalde président coopérative féminine hono nenam Dieynaba Amadou o haalni moon darde nde ɓe daari hen kamɓe rewɓe Tulde minen sukaɓe somin cuusi addude Baba Mal ha yettima ɗo yetti ɗo ko Allah kadi e darde mabɓe nde tawno
ko heewi hande kaaliseeje ko kamɓe eɓe jogii eɓe organise eɓe jogii kaaliseeje ko minen tan ɓe liggontoto Allah nde ɗum keewi ɓe mbi min ko hol kuule hol paye kala ɗo min mbawi dardade moon inchallahu rabbi mamin darde moon mi wawa noon kadi gastude mi yettani ɓe mbi mo yettani Allah fof yettani mo yettani sababu yettani yettata Allah amin jogui cadre amen goto wiyete ko Ba Mamadou Djibril min mbiyata Mamadou Djibi Demba ko BAD woni Banque africaine pour le développement basé à Abidjan Côte d'Ivoire on ari no en Occident koye mission wonno avec auprès de banque e o joni noon nde yimɓe amin noksot kadi kalani ɗum kan haala wi kadi ko horkude wadde min ni e won banque uji toon banque BCI banque pour le commerce et l'industrie ɓen kam fof gadi kam hokkude min en montant 2 millions d'uguiye eyyi ene wawi 1 million kañum kam suusni min e ballal Allah noon e ballal mo mbimon Ba Mamadou Djibril ɓurɗo andirede Mamadou Djibi Demba o ko jeune tulde najo ko cadre ko BAD woni on est vraiment ne jeeya e walluɓe min rewɓe ɓe kadi jeunesse tulde machallah kadi moni foof ɗo wawno kala ko wawno wadde hen waɗi emin jogui d' ailleurs so finance wonno ɗo maɓe kala moon les contribution ngaji mbaɗaɗi hen ko neɗɗo darata hen jalta wiya mi waɗi hen 100 000 o wiya mi waɗi hen 50 000 o wiya mi waɗi hen donc no doole mbadi emin manta kadi Allah min manta kadi kiro stagiaire société birétagias o onne kadi hokki min montant de 2 millions d'uguiye donc rewɓe ɓene dokki min 100 000 uguiye jiida e ko ɗum gandi goto fof waɗi hen tan haqqe doole mum donc ene wayno ko ɗum ɗon foof renti addani min kam hande jogade tuusal e bawal addude Baba Baydi Mal moƴƴi mbeɗa sikki ɗo bandiraɓe puɗɗima famde tigui holko saabi ɗo garangal Baba Baydi Mal andi golle so puɗɗima ɗo adana ɗo ne waɗa caɗele ɗo hakkude ɗo ne waɗa caɗele ɗo wattan ɗo ne waɗi caɗele enen ɗo joni gonɗen koɗo hakkude ɗo gonɗen nde tawno hunde ɗuminama heddi tan ko janggo gonɗen koɗo hakkude ɗo yimɓe gummi ha fewde ɗo yimɓe goni ɗo joni hol caɗele tokosɗan potta taw ko caɗele tokos bon caɗele kam mbaɗata hen tan tout yimɓen kam ko difficulté tan heddi ko won difficulté ji kadi ene surmonté tan ha ɗum ɓenna walla ha ñande dernier nuit o caɗele koko mbaɗata tan heddi noon eɗen ñaago Allah nde hoybinante en ɗen caɗele kadi nde hokkata men mbawka kadi reglude ɗeɗon caɗele kono caɗele kam gondi tan ko yimɓe kono noon alhamdoulillahi rabbil alamin hande ɗo gonɗen ɗo kam min mbawa wiide ko tout est parfait nde tawno won bandiraɓe heewɓe ko ummotoɓe noksot ko aroɓe ɗiɗon voyage uji haqqillaji fof ne jowri ɗum ɗon donc ñagotoɗen Allah tan ko Allah wallu men no ɗum ɓennira dow jaam e cellal yimɓe fof kadi ko gara kadi koota e dow jaam e cellal taw ala fof ɗum waɗan en tan moƴƴi Allah jarama joni noon hol wasiya mbasiytoɗa bandiraɓe tuldinaɓe halayɓe gorgol barakna Mauritanie fof eyi haade yam yettade ɗon kadi eɗen ciftoro wonde président comité pilotage o wiyete ko Ba Malick Diam ko ancien cadre à la sinim ko retraité kañum e chef de village d' ailleurs min jee kañum e hoore mum min jiye mum ko mawɓe kono kañumen kadi dokki min cuusal par ce que ha jammaji ko yamen gondi en mbaddi amen batuji ene mbawno wiide komin sukaɓe kono ƴewani ɗum ne ɗofti wuuro ngo ne ɗofti min hen donc mbasirtomi yimɓeɓe tan surtout kam sukaɓeɓe ko yo gartir haqqillaji mumen gono neɗɗo goto ganda kadi kala ko soyna ari kadi ko ari fof ɓenni kala ɗo moni foof wawi yiide trou c'est à dire hunde ɗo wawi fewnude yo fewnu ni taw wiya ko yo fewnu tawno ko en golle ɗe ko ene fondendi kadi wona tuldinaɓe tan de golle sen jiiɗi mbiyen ko wona sen jiiɗi mbiyen ko non ko wori kadi ɗum woni slogan amen ko haalayɓe jeeyi so diwri haalayɓe ko braknanaɓe jeeyi so diwri braknaɓe ko Mauritanie so diwri Mauritanie ko Afrique de manière générale jeeyi donc eɗen jetta hen Allah yo Allah hokku en kadi gasdir ɗum dow jaam e cellal eyi Amadou Sané moƴƴi waɗi fayida no feewi hade min waynade commentaire mo jokkata hen moƴƴi so wona yettude AIDS TV nde tawno ko kañum wawi suɓade min ɗo neli min toon to Tulde Dubbaango e Hartallo kadi minen e koyamen arɓe toon ɓe min dañi humpito mawɗo kadi min gandi Tulde no hodiri min gandi kadi jokkodire kewde nder toon ɗum ɗon ne waɗi fayida so wona kadi wiide kadi tuldinaɓe kadi yettino nde tawno ko way dani weeɓani addu toon Baba Baydi Mal kadi a pandale kalade hen nde aɗa andi ko pandale baɗɗe fayida fandare wiide kam nde maha dispensaire walla ni ne jokkir dispensaire ɗum ɗon ko wiide tan yoɓe tinno Amadou Diack Allah jarama Amadou Sané bandiraɓe hande ko ɗo yewtere men haaji ha saaha goɗɗo so Allah jaɓi